bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama on juurama on jettama on jetto joguiɗo fuɗɗima ala ɗo haaɗi en gatta yewtere men gande ɓaleɓe fina tawa mo tawɗen mamiraɓe tawni mamiraɓe mumen eɗen jettama eɗen jaranoɓe kamɓe gollinoɓe ɗeɗo golle kolli en lawol won hen dutti e jomumen yo Allah yurmo ɗumen yaafo ɗumen ha ɗumen aljanna heddiɓe yo Allah junno balɗe moƴƴina battande eɗen jooɗi ɗo e ceerno Amadou Gangue e nder galle makko tawɗen mo hannde en jettimo en jarnimamamo en jetti dendagal wondiɓe makko ceerno Amadou haade men nadde en namde ɗe ko adde fof calmina bandiraɓe. Billahi minash shaitani rajim bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah sayyidil awwalina wal akhirin Muhammad ibn Abdillah e bandiraɓe Haalpulaar bamiɗa e fulɓe on cof on calminama on juurama mone foof indema yettodema kala gonɗa holɗo gonirɗa ceerno Amadou Gangue wi assalamu aleykum wa rahmatullahi Allah waɗ jaam e kisal ya rabbi. Waaleykum salam wa rahmatullah. Amadou puɗɗoɗen haalde namnade koko wiyete ko hono doole e nafo e duwawu beele duwawu no mawɓe men mbaɗatno waɓe no ceerno Hamdou en waɓe no ceerno Saydou Nour Tall en e woɗɓe waɓe noon beele duwawu ina jogui doole bawde saffude hakkude neɗɗo e neɗɗo tawa a yiyani neɗɗo a wondani e muɗum jinmi wi tan ko hol doole e nafo e duwawu. Ceerno Abou caggal ade nadde ɗum eɗen ñaago tan Allah subhanahu wa taala ko gandiraɗen ko mbolem mo ganduɗa hoorema aɗa naaɗa heɗade haala men yo Allah subhanahu wa taala facca sohla ma kala mo ganduɗa hoorema kadi Allah heɓaki waddude amen walla sohla makko faccata koye amen yoto Allah waddu en e makko kono noon en ñaago kala kettiɗo haala ko yo Allah humta haajuma caggal ɗum noon no mbiɗa ni duwaw holko woni doole duwaw ndi Allah subhanahu wa taala wi en duwo ñaagoɗe kam mi rokka on nelaɗo sallah sallam ari wi addu'a'u silahul mu'min Allah ko wi ad'uni astajib lakum ñaagoɗe kam min Allah mi rokka on nelaɗo ari wi addu'a'u silahul mu'minu ganda e l'islam walla ganda e julɗo walla jogitari julɗo ko duwaw wadde duwaw woni base kala ko jiiɗa hande nelaɗo sallah alih sallam nde watta départ makko e l'islam haɗum yettiɗo hande wona hewde kaɓorɗe wonno o dañano on ɗen doole hefraɓe ɓurnomo hewde ɗen kaɓorɗe kono sa hande o wawi yettinde l'islam o ɗo ko sababu baso ko duwaw en ƴokkita ten exemple goto tan ko en haswatul badar julɓe ɓe gonno ko 313 hefraɓe gonno ko wayno ujunnere abbi dow nelaɗo sallah sallam ɗesi hulde seeɗa dekki juuɗe mum ina ñaago Allah ha kala ka sami Seydina Aboubacar ari hocci kala ka wimbo yoni Allah jamnimama duwaw ma nden haare en jii a yiyat neɗɗo yaɓo e jeeya daande na taaƴa saabu malayikaji gaari waɗimo wallu yonti Allah nelaɗo biteɗo Ayyuba annabi Ayyuba kankone caɗele nde Allah rokkunomo ɗe e wallu batte fawde makko Allah nattimambo e batte ñabbuli makko horonki sellu o dañi caɗele kadi e wallu foof tuusa mais nde o yaltata hen ko duwaw ha Allah rokkimo solution urkur bi rijlika haza muhtasilun baridun wa sarabun Allah wimo ƴettu koyngal ma piya ma ndiyam yaltu hen so ndiyam yalti lotoɗa hen jara hen Moussa nde Firawna reddimo nde haw daari e tefese jahli ngoodi holko yaltinimo ɗon ko duwaw yonti Allah Ibrahima nde naati e jeygol he ko yaltinimo ɗon ko duwa yanaru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima wadde duwaw ɓooyi wadde hettal yimɓeɓe Nuhu kadi nde o tampinde nde wiɗi nde ya koye rabbi la tadarni ardana minal kafirina dayyara wadde duwaw ko toon immori serenɓe men ɓe nene gaari koɓen baddi ko jamarloɓe kuccidiri e heferaɓe walla saliɓe sufiyankeyagal saro hen ba Cheikh Tidiane ko nasira haqq bil haqq ko duwaw jogui foof wadde duwaw kala mbo yawi ɗum haala Pulaar mbi a duwanaka wadde ceerno Amadou Gangue jiɗɗa wiide ko haajuji kewɗi ne mbawi humtade e duwawu tawa neɗɗo o waɗani taƴani adadu wirdani ñayani leɗɗe eyyi so en mbi duwaw tan foof naati saabu alquran o sa yi seerenɓe ɓe gaari taƴimo mbaɗimo hatumeje musallas murabba muhammas musaddas ha alfu buyut wadde ko e nder he yalti foof ko e duwaw he bokki hande ɓe dañatno wonde won aya goto saabu aya foof ne dañi ko yaata hande aya foof ne dañi ko liggorte aya jarowo e ndenka aya jarowo e uddital aya jarowo e neede yimɓe aya jarowo e nobde yimɓe foof ne waɗi ɓe taƴani ɗum hatim ɓe liggo ɗum
hade ɓe fato ɓe gabbi to Allah eltanaɓe koɓe jiiɗi ko wadde duwaw so wiyama leɗɗe naati alquran naati condi naati tektal naati saabu tektal fulɓe ko ɗum woni doole mabɓe machallah tektal sa wattime pula yañuɗon seeɗa eyyi woni ko mbiten ko tindi mande ande fulɓe eɓe gandiranno bom debbo oɗo mbo jogui gaaf mo dañi caɗele walla o debbo ko debbo galle walla o debbo sa resimo ma uddito ta ɓe ƴewani listihar ɓe ƴewani haydara ɓe nelma ndiyam tan gaddoya ndiyam no murƴirtani enen joɗotoɗani enen jatani ɓe ganda o kala mo ƴamimbo ƴamata ko debbo galle o noon kala mo ƴamimbo sa yiɗi gaccu ko men noon ɓe gandirano ɗum kadi e ko wayno puccu ko wayno beyi ko wayno naggam hande fulɓe hay soɓe egguyanno eɓe cincoya ɓe kewani ƴewde comme ni arab wattani ɓe jahanno tan ɓe coggannayi mabɓe haɓe gara e nokku ɓe ganda ɗo wonno nayyi ɗi mbaɗirta walla wonno beyi ɗi mbaɗirta geste ji ɓe ganda ɗo ko hoɗorde walla ɓe jiiya ñuuƴi ne jaaha ɗon nattari ina ñaama ina garta ɓe ganda ɗo ko hoɗorde nde wonno ɗum fuɗɗori koye nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo sallah sallam nde imminde e makka yeehi ne waɗi gadda e abi medina mo nawwara ɗo hoɗi ɗo eɗo juma o woni ɗo foof wona ƴewngal wona haydara ko ngeloba ba hollimo ɗum saabu nde ɓe gaari ɓe palowo ɓe mbaɗani ko wiye galli sabila ha fa innaha mamurun gacce ngeloba ba yaha ba yaata ko e yamirore nde ɓe ibi sujju boye luuki ɓe mbi woodi wiɓe yo jippo iɓe ala suwa par ba immi ɓe haala yeeso kadi ba jooɗi ɗoɓe idinoɗo jooɗo woni juma makko ɗoɓe wattiniɗo jooɗo woni galle makko wadde ko ngeloba ba hollimbo holɗo hoɗorto fulɓe noon ina hen jogui junggo yan ko noon kadi ɓe mbayi e leɗɗe ne waɗi leɗɗe ganduɗa hoorema ɗe ɓe gandi ɗe ki kala ligguiɗo ki neɗɗo ligganɗa hen neɗɗo e wallu ndenka mbadduɗa hen ko wayno jambere ko wayno gueɗe goɗɗe ko wayno sambunde en ne waɗi gueɗe ɗe ganduɗa hoorema fulɓe neɗɗo liggoro ko wayno doñorɗe en gueɗe en ganduɗa hoorema yarani alquran te ko ɗum mbiten ko ɗum balfetel sa waɗi ko direct ɗum wiyete gandal ganduɗa hoorema ko wayno tindi mande e nder neɗɗo aɗa fama gueɗɗe inchallah ceerno Amadou ɗon famlima wadde ko ɗum duñatamen namnade hol humpito go ndenɗa ko kalɗa joni ko duñi kam e namnade mo humpido e gandal ngal dontuɗa walla ngal pamɗa gande gummotoɗe e kulle ummotoɗe e damuwaji ko wayno beyi ko wayno baali ko wayno nayyi ko wayno batoje e doñoɗe ko nandi hen beele wonko mbawanɗa hen famnude eyi aɗa andi kala ko jiiɗe aduna tan Allah windi ɗum tan windir ɗum ko sababu kan e neɗɗo kala ko jiiɗe aduna tan ko neɗɗo wallude neɗɗo taki ɗum immo heddi noon ganda sababu o walla mbasa andu hande ko wayno bayñde bayre woni ciwgol walla udditare eɓe ina liggore ko wayno ɗemgal mbeewa waɗa leɗɗe ɗe mbadduɗa hen condi liggoɗa ɗum totta neɗɗo kalɗo woni ma yimɓe gandu neɗɗo naɗo ko mbiten ko doñorgal kadi ina liggore walla udditare mi meeɗi ɗum haalde sikku so wona o émission doñorgal eɓe ƴetta ɗum saabu doñorgal koko wayloto sa ƴetti doñorgal ina nder ɗo so wonano ɗumen kollodiran ɗum Allah mbi ɗum e horde a ƴetti biyeji ɓurɗi forde leydi ɗi gonɗa ɗi ƴetta biye o lomba nder he ha ƴetta couleur biye o ƴetta kadi biye goɗɗo kayitol ngol lomba hen ha ƴetta waylo kayitol ngol ha kayitaji ɗi foof potta ƴetta ɗin kayitaji jiina ƴetta doñorgal ngal woda noon liggoriɗa ngal aɗum wawi wadde noon sabunde aɗum wawi wadde condi dokka neɗɗo o kalɗo fina mbo ɗum mema mi andade kono dañal udditare hebde wallu kalis ma Allah rokkumo inchallah ɗum ne kadi ko e tindi e wallu doñorgal so en mbi ko wayno mbabba en kadi mbobba kam gueɗe mum no hewirni lor ko noon kadi hewiri ko nafata guila e kolcal he guila e coomol hunduko he guila e less reedu he guila e tanlalde he kala mo ganduɗa aɗa huumi sa ƴetti coomol mbabba ɗo a lawƴi ha laaɓi a waɗini neɗɗo lolngal ne waɗi lekki noon ko ɗum yadata so waɗi ɗum ma o humto walla tallande mbabba sa yi ngolomoɓe noon mbiyatno sa wirtima tanlalde mbabba rento wota rew hen ko dañɗo namnorgal gaña wota rew hen namnorgal ma fuusa mais kala guddaɗo walla liggaɗo so wonko ittete tallande mbabba sa ligganimo ɗum kala caɗele meɗɗe won e makko ma yaltu inchallah ɗen foof ko gueɗe ɗe ganduɗa hoorema koko liggorte guila e nayyi en ha e colli ɗiɗi jiita hande kala jiɗɗo ɗanno ɗandal ma ronki sa addi colli miɗo hen liggo min colli won colli ɗi dañaten sa en liggima ɗi sa ƴettiɗe a haali ko jiɗɗa hen goppuɗa no diwa inchallah hitande nde gasata a yaltani hen leydi noon kadi liggorte e batte larto kayitaji ma en gar hen inchallah ceerno ceerno Amadou a jaama gueɗal gongal jiɗɗen arde ko a fuɗɗima nadde hen kulle e diwe liggortede ko faati e ngabdi liggortede ko faati e ɗanle liggortede ko faati e yilade golle e ñibde e golle holno kewɗa ɗum liggoade an e kala ko jiiɗa hen ina waɗi ko ganduɗa hoorema ko yaltata ina waɗi hen ko ganduɗa hoorema yaltata
en hande nder ɗo no waɗi lolle baɗa ɗon ɗe keeɓi 6 ha 7 ene ligge hen e garɗo no ɗum woniri noon lolle kadi ene waɗire noon kadi nelde neɗɗo o wiye ya waɗirni ha timma lolle 7 ɗe larto kayitaji kadi ene waɗi hen gueɗe ɗe ganduɗa hoorema sadema ya taw komo suwa o ya ene waɗi ko gollante inchallah haade makko ya e batte kayitaji mi wondi Allah so naati hen maw heeb kono noon ko adi foof e duwaw won ko woni bâche o woni ko mbiten ko al istihara walla istikhbara walla ramlu neɗɗo il faut ƴeewa bani adama o hol kanko woni homo e batte saabu neɗɗo o no mbiyan mini toujours wona inde ɓolde neɗɗo watta sukkandi ko faja sohla neɗɗo an ceerno abou mo mbiteɗa o ujunere ceerno abou no woodi wadde holno gandirta o ceerno abou holko woni hoodere makko holko woni rawhan makko holko woni huddam makko holko woni jinneji makko wadde il faut ƴeewa neɗɗo o malayikaji na yeeso makko rawhanuji na yeeso makko kuddam naga jinneji naga ɗum sikkimo ɗum noon sa wawa ɗum andu ganduɗa hoodere nde a wawa humto sohla neɗɗo o ɗum tagi haajaki ñagotoɓe tigui ɓe woɓɓe hen cohlani sa ina nelda neɗɗo hunde hande ittugol hende ina nelda neɗɗo sa manam ko dalnude ɓerde makko e dañde confiance makko nde laaɗo sallah sallam wino husnu zannu billahi wa husnu zannu bi ibadillah mais neɗɗo sa andi ɗe gueɗe taariɗe mo ɗe ko wayno rawhan makko e hoodere makko e huddam makko e rabo rawhan makko aɗa wawi humtude haaju makko ta danaka on junggo e junggo on tegodirani ɗum ko ɗon woni bâche o bâche foof noon koye ƴewgal noon sa ƴeewi neɗɗo fof mo jiiɗa ene waɗi howdere ina waɗi sadak mum haaloye pulaar mbi sa andi sadak bani adama o duwa makko webti te kadi no sadak wayirni wallitade neɗɗo nde wonno kañum woni lomtoto toujours caɗele neɗɗo saabu sa ƴeewi neɗɗo so jibinama hirsante ko dammowol ngol woni ko ngol firti sa yi tabaski ara neɗɗo fonno ware Allah lomtini ɗon dammowol wadde neɗɗo toujours wonko heeɓi mafal sa ƴeewi tan anda ɗe caɗele goni kalma Allah addanma solution mo ganduɗa ma ene ma wawi yaltinde ɗum ɗeɗo caɗele foof ɗe ganduɗa hoorema Allah ne addani yimɓe ballal o wawi rew mais bâche o noon toujours ko ƴewgal woni bâche inchallah ceerno yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɓe woɓɓe sukaɓe mawɓe no mbinoɗen nane gonɗen ɗo ko galle ceerno Amadou Gangue mo ganduɗa eɗen gandi on jiimo e Pindi TV hande ko galle makko tawɗanmo en jettimo no fewi en jarnimama mo e teddule bismago ceerno Amadou gartene ko wayno ngwagu ko an yimɓe hande ko wayno hémorroïde no an yimɓe hande yimɓeɓe sa yeehi ɓe mbima namno ceerno fof mo jaaɗa namno beele hémorroïde o ko kañum addata wa ittude doole ngwagu walla ala ina serti sifa beele won ko mbawɗa famde hen bandiraɓe beele won sirlu mo joguiɗa hen eyyi ngoragu kam mi sikku yimɓe fof no gandirimi ɗum kadi laabi ɗiɗi meɗmi rewde oɗo télé mi wayri ɗo sababu artiram ɗo hande kadi miɗuma hen yetta no fewi koɗo tedduɗo garɗo mi ƴeewa min mbaɗuɗo émission mbiɗen jettamo hen batte ngoragu mbiɗen hen liggo gueɗe kewɗe ne waɗi ɗaɗi ne waɗi condi ene waɗi ceeɓe ene waɗi alquran ene waɗi piiɓi goto hen foof ñaw joguiɗa hen min noon mbiɗo hen liggoro ko ɓuurmi hen yarude ko wallu mbiɗo hen jogui piɓol ngol liggortomi comme genre ɗum ɗo manam neɗɗo juulata koye nelaɗo sallallah alih w sallam mbiya bisimillahi gorko arrahmani gorko arahimi gorko kaƴar gorko comme ni hen bisimillahi gorko arrahmani gorko mbaɗa fimde jatongol no juuti ha wona pible 7 dokka neɗɗo o haɓɓo inchallahu taala hay so heeɓino duuɓi temedere serta e gorago yakkata ɗum noon ko so ɗum haɓɓitima saami e leydi boni kono fek samani e leydi kam inchallah haydara bonnata ɗum ɗon ko batte gorago ene waɗi hen condi kadi ndimin liggoto ene waɗi hen ceeɓe inen waɗi khatimaje alquran ɗe liggorto fa aynuni bi quwwatin on aye ko liggortoɓe wallu goɗago yaada e ceeɓe jaɓɓi ɗen fof ko watte goɗago hémorroïde kam ko gueɗe ɗiɗi woodi hen ene waɗi hémorroïde jaltuɗo ene waɗi hémorroïde mbo yaltani hémorroïde jaltuɗo o noon ne waɗi condi ndi min totta neɗɗo o tegandi e dow hayre jooɗo hen so waɗi ɗum baltati ma o sertu on jaltuɗo o heddo waɗi ɗum traitement e nder reedu he ɗum ne safre ndoku siti kadi kañum e hémorroïde gondi kala mo jiiɗa ene jogui probléme goɗago sa ƴeewi mo jogui probléme ndoku siti mo jogui probléme hémorroïde saabu ko ɗe gueɗe gaddata probléme goɗago noon ko ɗum ɗaɗi tan gaccitoɗi so ɗi gacciti noon ine wawi heeb tan ko wurtintadi ko ɗum woni no safre kala mo dañi ngu ñaw inchallahu taala ma a safre ha callah so Allah jaaɓi to banggue safuji goɗɗi ha tengte banggue rewɓe ɓe dañani ɓesgu no woodi worɓe debbo e gorko gonɗo duuɓi ɓe ceerta so tawi ñagaki Allah taw soɓe natti wondude gorko ya daña debbo goɗɗo dañi ɓiɗɗo
debbo o yaha bangge goɗɗo daña holko heewi ɗum sifaade? eyyi ɗa anndi caɗeele kam haali ɗo ko famɗi hannde kala gorko mi sohnajo debbo mo ngannduɗaa hoorema aɗa yiɗi dañde gorko aɗa ronki dañde gorko mbiɗen hen jogii sirru jawɗo heen no mbiyatnomi tusi ko guro ngaddeten guro fodde duuɓi ma an debbo o so min dañi guro o firti aɗa mbo waawi dañ ne waawi rampilede guro en hannde noon ɓuri heewde ko tanngal en walla bite koola en geɗe fof no liggori ɗum fodde duuɓi ma neɗɗo o no waɗi heen longal ngal debbo waɗante inchallah wallahi mi wondi Allah maw dañ gorko batte kadi dañɗo debbo mum ko mbiyata kon batte nooɓo mo ngannduɗaa harema aɗa yiɗi e liggade e place a ronki heɓde ɗon jam o illa hannde aɗa yiɗi debbo ɓe mbima oɗo ko guir ko guewel ko nanngam te l'islam lamdaki ɗum nodduɗa min inchallah mamin liggo walla gonɗo e suudu dewgal makko no ronki wel ina resi neɗɗo on gonki hawrude on donki heɓde jam ɗon kadi kala mo wal noddi en ma en ballodir e nooɓo min noon mi heewani noobde mo ngannduɗa hoorema koye cakanne walla beddani o illa no mbimini nane jiiɗamo res jinnaɓe mbiya ko on jiida guir on jiida nanggam ta onon fof ko on julɓe mais so illa ɗum nooɓo noon ina waɗi hen condi ngel min liggoto min ɓuuri ɗum yarude noon ko wonɓe e suudu dewgal condi ndi mbaɗa e butel mofta sakil ma ne wawi wone sakil ma ene wawi won tarorde ma haade ma rendude e joom galle ma an debbo o si ha jamma foti walla ñalawma an andi ere mo mbawɗa rendude joom galle ma naata tarorde ma ƴetta e ɗam ndiyam ɗam pendirɗa condi ndi lawƴira ɗum awrama less sa rewƴiɗi ɗum awrama less gara ndenda hen e joom galle ma mi wondi Allah kala debbo baɗo ɗum joom galle makko hawduno tukkile on mbawata surtout te kala extra haqqille makko ma won e ma te ma o yit il faut ko gonɗa e mum yiɗat hen won noon kadi gorko kadi no ɗum wawi wadde debbo mum gorko kadi ne wawi ƴettude lawƴir ɗum awra makko haade makko rendude e debbo makko mo ɗum lawƴira awra o somo ɗum lawƴira awra o mo renda e sohnajo wawa ƴewde yitere goɗɗo gorko goɗɗo mbo wona kanko wawa rendude e goɗɗo kadi mbo wona kanko ne waɗi kadi ko liggete e wallu debbo pijowo kadi ne waɗi hen golle ɗumen gollata sa golniɗe debbo a rendi e makko mbaɗɗa ɗum haadu no tukkilo wonta fijjo e gorko goɗɗo ɗeɗo gueɗe foof ko gueɗe ɗe ganduɗa hoorema ne ligge nooɓo kam heewani juttu saabu no waɗi nooɓo no waɗi nooto waɗi noon zulmani ne waɗi nurande wonno gandal ko noon yarta no waɗi koode sa ƴeewiɗe andat ɗe a wawa liggorde e wallu zulmaniya mbawɗade liggor ko wallu nuraniya no waɗi ɓe ganduɗa hoorema andat ɗe a waɗe liggoro e wallu nuraniya ko zulmaniya mbawɗade liggoro ɗo gandirta woni gandal ɓalewal e gandal gongal ɗum fof noon ko ƴeewa okkanma ɗum wadde kala dañɗo ɗen caɗele e batte dewgal e batte suudu dewgal inchallahu taala ɗum ɗo kam koko gollete oɗo mamma mo gonɗen noon ko heure mo ganduɗa hoorema fulɓe ne hen liggoto noon lolle Allah o so toɓi ndiyam puddi fof puɗi ladde fof wertiɗi ne waɗi lolle fulɓe mbaɗatno hen kala lowtiɗo ɗe hitande he ma uddito ma dañ jawdi ma dañ daraja ne waɗi ko gollete noon ko ganduɗa gollitte ko reedu kuuse ngeloba so huttama reedu kuuse ndu ɗen jaañe gonoji hen ne waɗi ko gollirte e wallu daraja e wallu andede e wallu yimɓe aɗa faami ko mbiyatmi ko yimɓe ne liggoro ko heewi e ngeloba sa liggima ɗum e oɗo mamma inchallahu taala on neɗɗo ma won neɗɗo gandeteɗo ma won neɗɗo gono o hunde oɗo mammaɗo jamano tolniɗo ne waɗi leɗɗi witeki caski oɗo heure Allah o ko wawi tobde ndiyam foof sa yiya tawata hen wafere caski dañata baafe wani oɗo mamma noon sa heeɓi ko poɗɗa ko ittu e caski a sodiri ɗum ko poɗɗa ko sodiri wota en jejjid leɗɗe kala leggal ngal jiiɗa ne waɗi ko sodirte sekkere gonɗo e wande e jaɓɓi dariki e wande walla e murtoki dariki e wande kala ko jaata e mum ene waɗi ko mbatta puɗɗa ittude ɗum caski kine sa yeehi e woni e makki a wawi yiide e makki baafe pourtant leɗɗe fof no bilti mais makki ki wiltata keɓa caski ki noon woda ko guittuɗa e caski he waddete ko sambunde sa heeɓi sambunde wadde hen wadde e leydi dispensaire no fawete ɓe jiiyato walla armel ɗe leyɗele nayyi leydi dispensaire leydi armel e sambunde e caski ki ɗum wonko ɗum gollirte neɗɗo o gollani ɗum ɗo yaata ko e wallu ndenka kala neɗɗo mo ganduɗa hoorema ene dañi caɗele ka ndenka kala mo mbaɗɗa ɗum billahi wallahi tallahi mbaɗɗa ɗum e ɓandu ma kala ligguiɗo ma ɗaccani ene wawi weddo comci mum hoɗata koye beddace walla watta jabante hakkude makko e hôpital walla o yaa armel waɗi kaaji ɗum liggorte oɗo mamma noon mbawɗa heɓ caski so yawti ndungu koko wiltata so wiltiti noon alata hen nafoore ɗeɗo gueɗe ne liggore batte ndenka inchallahu taala kala mo ganduɗa dañi caɗele saabu ndenka kam nelaɗo sallah sallam wi al wiqayatu hayrun min al ilaj
wadde ɗe gueɗe fof mbiɗen golla ɗe inchallahu e surtout ma noon e oɗo mamma e nduɗo lewru inchallah ceerno Amadou a jarama musidɗo no weeguila nane saaha o gasi kono en mbawa sertude tawa a weddaki konngol faade bandiraɓe ɓe ganduɗa ko hooliɓe ma ɓe meeɗa yiidema meeɗa taw koko nanalla jogo jorto jikke moƴƴo e maɗa ina guitta kala ko mbawi ko kalɗon ina nolduma holko ngol panta e mabɓe eyyi ndeysan ina yurmini noon saabu neɗɗo so yakorima meeɗa yiidema yaari tan ko hadis nelaɗo o walla haal nelaɗo ko husnu zannu billahi wa husnu zannu bi ibadillah ɗum taki koye firto wondi duwa mo tawɗa ne waɗeɗo e galle he kala sohla mo fajota ko e nder am yellato Allah waddami on neɗɗo ngol konngol mbiɗo wawi wiide min iɗi ngol haala e balluji mbaɗo ceerno ɗo e Sénégal kala mo ganduɗa sohla ma fajota ko e am e battu oɗo liggey wata en jiidiri wata Allah waddu en oɗo liggey kala mo ganduɗa arema noon min namdiri téléphone min gollodiri mbiɗa haasi inchallah so en gollodiri neɗɗo o noon na heppa anda ko Allah windiri neɗɗo o heppere hulqal insanu ala ajalin woɓɓe aɗa fuɗɗo liggey on cuwa par ɓe jaaha walla natodira e matodira e woɓɓe fodde sappo neɗɗo ha liggey o jiiɓo tarina koye mum taw ko kamɓe tardinno koye mabɓe mais so wona ɗum inchallah e kala mo ganduɗa harema min meeɗi gollodire makko e wallu duwa o komin kalduno ko yiyani hen yittere mbiɗo ñaago Allah subahana taala yo noddid en téléphone o haalna en min mbaɗani saabu min gona Allah komin waɗoɓe sababu al insanu yudabbiru Allahu yuqaddiru neɗɗo o waɗata ko sabablu Allah hoddirta sabablu noon ne dañi lawol Allah ne dañi ɗo ndewata e makko ndewata kulle ɗo tagui ɗe kono kala mo ganduɗa harema gollodirino amen waɗi caɗele yiyani no fotino yirude amen wadde noon 100% weeɓani kono haydara hen yiyani inchallah yo noddid en téléphone min udditanimo damal amen mamin gollir so Allah jaaɓi mamin ƴewtanomo alhaali makko min gollida e makko mbiɗen calmina ɓen dañɓe confiance arɓe amen te meeɗamin yi e ɓen ɗomin liggori oɗo télé ceernabo ko telam kalmi toon ko émission ji ɗiɗi kono ko dañmi ko toon e yimɓe ɓe ganduɗa nama kooli mbiɗen gollodira ɓeeɗa ɓe rokki rewɓe ɓeeɗa ɓe rokkiri mi rokkiri hen rewɓe hewɓe mi ñagonoma hen hewɓe kadi worɓe mi gollidi hen hewɓe kadi wadde ɗum ko yettere Allah te wona hewdem toon émission ga ɗiɗi min mi toon wadde kono ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓemi ponki ɓemi jiiɗi ɓeɗen gollodiri e mabɓe saabu wamde Allah mbeɗen hen liman neɗɗo mo sehil moon jonniɗo on o Italie wayno Moussa Diallo e woɓɓe ɓe ganduɗa warema min gondiri e mabɓe ɓe ko foof ɗo kala gon mi yiiɗa limde inde yimɓe ɓe télé kono mbiɗa salmini foof mi juurima foof mi yetti foof mi ñaganima foof yo Allah waɗan en tawfiq e taysir ko oɗo mamma mo tolniɗen eɗen diggi eɗen naata e gammo ko gueɗe secret ji kewɗi ɗi liggueteɗi oɗo heure no waɗe so nan no tawirɗon kam ni garɗon ƴewdimi hannde mbaɗoyen ɗon émission o ko ladde mi holla on holko hannde oɗo heure holko foti gollede e mamma he kono noon ko ɗo on jarama mi weltima no feewi yo Allah wat tawfiq e taysir numéro ji noon no wiye ceerno Amadou welani heeb comme onon fof no mbiton ni kono ko golle ɗe lamdi ɗum liggey o lamdi ɗum kono numéro ji am foof ina mbaɗi WhatsApp 553 13 40 77 e 77 418 68 81 ɗi fof ɗi jogui WhatsApp kala mon neɗɗo woppi hen vocal heure foof min heure foof mimami waw jaabo jamma kala jiɗɗo heure foof ɗa wawi noddude mi ha Allah weeta mi heɓatoma kala mo noddi heɓani kadi woppu vocal mami jaaboma inchallah yo Allah humta hajuji yimɓe foof waɗa itta ɗo ñawgu e leydi he okka joom leydi ndi jaam okka wonɓe hen jaam yo jaam won zahir o batin Allah waɗa jaam zahira wadan waɗa sutura aduna e l'akhira hada wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Amadou Gangue kanko o wonno koɗo Pinde TV enen gonno hoɓɓe makko ɗo e galle makko he on nani ko haali ko min jetti min jaranima min ñaaguima Allah dendagal cebbobinɗo e ɓe ganduɗa ko enen goni sababu yo Allah hokku ɗumen ko jiiɗi hen ko kamɓene kala podanɗoɓe hunde yo Allah lamɗo hokku ɗum anni e Pinde TV ko sarde gande men hanki fina tawa no mbimi ni Ibrahima hono Ibrahima Kane kadante leñol eɗen gandi golle makko e balle makko yiddemo nde ɗo jewte eɗen teddinamo nde ɗo yewtere e dendagal gollotoɓe ganduɓe renɓe fina tawa meɗen koɗo ka tan ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi